kuccen hen eɗen puɗɗo jayte men tan Fenaande adinde moni Linjiil koko tellina e Iisaa. L'islam sifaneri Iisaa ɓi Maryam ɓe mbaadi Muhammadu. Iisaa ko anabijo ina jooɗi peyndi ina ngare mum winde ɗi e nder deftere wala mo namda almuɓe ko jeeyaɓe e wondiɓe makko alhawrayin yoɓe windan mo ɗumen jibril won e arde ina wawanamo kala saaha won aya goto walla ɗiɗi o ara ha o daro ene wiya an Pierre windu, an Yohana windu, an Macce windu. Wahyaji winda ɗi ndendina e nder deftere ko ɗum woni deftere nde muslimaɓe cifana koni sababu ngo facciro koko alquran e hadis haalno ɗum ko sifa ferguitere wiyetede projection eɓe nawara sifa Muhammadu en eɓe jagira e noon masiyankagal ete ko ɗum woni Fenaande wimnore muslimaɓe ɓurde mawnude mino woodi e ayeji kewɗi hono ndeɗo simmor hadid ɗo wi caggal ɗum min darani min ndewni nelaɓe men e ɓolli maɓɓe min darani Iisaa bi Maryama te min tottimo Linjiila o tottimo deftere inde mayre woni Linjiila Allah totti Iisaa deftere nde inde mayre woni Linjiila o jangguinimo deftere nde ñawoje de e tawrete Linjiila o jangguinimo deftere manam deftere seninde Bible o foof o jangguinimo hakkilantagal o jangguinimo tawret manam o jangguinimo tawret o jangguinimo Linjiila kadi Linjiil woni deftere nde Allah wonno e tarande Iisaa o jippini e dowma deftere e gonga e nde gongina ko tawi ko hono defte de te o tellini tawreta e Linjiila ko deftere umurinde to asman tellinaande e Iisaa woni labtinore nde ɗum ko Fenaande mawde ndeysan muslimaɓe ene ɗe gongina taw ɓe yewtinta ko ɗum holko waɗi ɗum ko Fenaande holko waɗi ɗum ko adi fof konngol Linjiila koko firti kabaru belɗo ko garol almasihu ete Linjiila ko gurdam almasihu e haallaji mum ene weeɓi faam ɗum wona deftere tellinaande e Iisaa kono ko deftere windiranode fayete e gurdam Iisaa e haalaluji mum e golle mum en nder demgal daraja ene woodi muslimaɓe namdotoɓe tigui hono no tawra e jokkorde katarnaɓe ene woodi namniɗo e fatwa e nder 2004 limmore fatwa ene woodi ɗo nde fatwa ko beele defte ɓuɓoride asman ɗum ko Jabura Linjiila tawreta e beele ɗe tellori hono no alqur'ana tellori e hol ayeji dallinore ɗum winduɓe fati wi ndeɗo windande tati tellira e anabaɓe tato umurade Allah Jabura telle e Dawda Linjiila telle e Iisaa te tawrete e Muusa ɓen anabaɓe men fof yo ɓe mbaɗane juuloji ɓurdi kamɓe ñawori wonde Linjiila telli ko e Iisaa Jabura telli ko e Dawda te tawrete jippi ko e Muusa ɗum ɗo fof ko joppi tawreta wona deftere tellinaande e Muusa ko ɗum cimtol fayde ko kewno hare Muusa nder gurɗam Muusa e caggal Muusa ko ɗum woni tawreta ina hen jamiroje Allah jeynorade hen ina hen ko o winduno e cimti gurdam darto leñol makko nde wona windande umurinde Allah hono muslimaɓe cifoniri ɗum ni fawade e dartol Muhammadu Jabur kadi ko noon nde wona deftere tellinaade e Dawda ko ɗi jimmiɗi ɓuri hewde majje ko Dawda windinoɗi ene waɗi hen ko woɓɓe winduno mazamir Jabur ko jimmi jatti ruhankeji ɗi Dawda winduno eyi kay amen gongini ko peydi dowata yimɓe Allah windude ñeñal Allah peydi Allah divine inspiration kono wona e sifa Muhammadu deftere tellinaande e Dawda hono gaddirɗen Linjiila wona deftere tellinaande e Iisaa koye Linjiila e hooram e yeru e fuɗɗode hakkilantagal almasihu o fuɗɗo haalde taw duuɓi makko ko heɗe capantati
tagle yaaya soka yeso ari galile o woni waajaade ina yaynoro laamu Allah saha taƴanooɗo o yettima te laamu Allah ngu ɓadimo wactude koye mon gongdi noon e kabaru moƴƴo wiyaani almasihu no wondino e deftere nde o haala ɗiɗo kongi o jogonoke hay deftere wootere windurononde nde inde mayre woni linjiila ko kanko wonno e haalde omo haala yimɓe mbaccude koye mon gongdi noon kabaru moƴƴo wadde noon so goto heɓno wiide almasihu holi on kabaru moƴƴo o wiyatno ko garolam min o ko min woni kabaru moƴƴo o haalata ko fayde hoorum wadde eɗen paamere e on aya linjiila wona deftere tellinaande e Iisaa kadi e gassirde linjiila marko o wiiɓe manam almu makko jeehe e nder aduna he fof no fottiri jeey noon kabaru moƴƴo taggore he fof kabarne aduna fof en eyyi kabarneɓe kabaru weltare ete ko ɗum woni ko garmi e aduna ko gurdamam woni kabaru moƴƴo ko garal makko woni kabaru weltare ɗum ko gare e wasiyaji am ko ɗum woni kabaru weltare ɓe noddi hen ɓe ɓendi ɗum nder deftere te ɓe cari ɗum nder aduna fof no fotiri ni foti linjiila walla kabaru moƴƴo sohlano tellinirede no deftere nde jiɓir tellini hono foti laabi poɗmi reftude nden hunde kala muslimajo wittuɗo wittu koyfuɗo ma tawoy masiyankoɓe gongdinani ɗum ni hay selɓe bolol masiyankagal ɓe gongdinani linjiila ko deftere tellinaande e Iisaa hay goto haalata ngol konngol miijo umringo e gandele muslimaɓe tan kala tursuɗo jangde alenkegal ma hawre on goom alay sago kala wittuɗo tawata ko ɗum ina jeeya e penale gaɗiɗe ɓurɗe lollinade tan wadde alay sago taw han kadi jomum paari alquran ɓayde Allah e hoore mum anda no linjiila yeynira anda no nde woniri o wawano wasde andude ɗum ndeke ko kanko woni winduɗo e alquran mata ko ɗayɗo mata ko huɓam bindo